page 448 e 449 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 37. Yaqulu o inna innaka ene an la minal musaddiqin ko a jeyaɗo, hari mo wi'ayno la ene an ko a jeyaɗo e gomɗinɓe. A idha mitna wonde si en maayi wa kunna en laatike turaban bombu leydi wa izaman e ƴiye, a inna enen la madinuna koye immintinteɓe. Min do mi hoolaki ɗum. Qala wi hal antum taw si ono muttaliuna on ƴellitoyto ka yite ndaren sen yi'ay mo. Fattala o ƴellito fara o yiyamo fi sawa'il jahim ka nder tumbere yite jahim. Qala innama tallahi mi wondiri Allah in kitta haɗa ɓila turdini nde halkatala. Walawla ni'matu rabbi sonano nema jomi an on lakuntum latono minal muhdarina jeyaɗo e tawdaɓe e maka lette ɗo. Afama nahanu e nahino non menen me wonano bi mayitina mayoɓe. Illa mawtatana al ula sona mayde amin arannere nde. Wama nahanu me wonali kadi bi mu'addabina letteteɓe. Inna hadha anduno ɗum ɗo lawal fawzul azim ko ɗon malal mawnu ngal ngal. Li mithli hadha a ko sifa ɗum ɗo fal ya'malil amilun golloɓe hani gollande. A dhalika e ko ɗum ɗo khairun ɓuri moƴƴude nuzulan jipporgal am shajaratu zaqqum ka ko ngal leggal wi'etengal zaqqum. Inna no menen ja'alnaha men waɗi ngal ɗon fitnatan jarrabuye li zalimina wonande toñoɓe. Innaha ngal shajaratun ko leggal takhruju fuɗaygal yaltaygal fi aslil jahim ka nder tumbere jahim. Tal'uha dimɗe maggal on ka hanna wa sikka e maggal ru'usu shayatin ko ngal ko e seytanuji ɗin. Fa innahum no kamɓe la akiluna ɓe ñaama minha immorde e ɓiɓɓe maggal on. Fa maliuna ɓe hebbina minha e maggal al butuna deedi maɓɓe ɗin kono ɓe harata. Summa inna lam reftino wodani ɓe ala e hoore maggal la shawban jaram min hamimin immorde e wulɗam. Summa inna marji'ahum refti no ruttorde maɓɓe nde la ilal jahim ko faade kayte jahim. Innahum no kamɓe alfaw ɓe tawi aba'ahum babiraɓe maɓɓe dallina ko majjuɓe, fahum kamɓe kadi ala atharihim e dow batte babiraɓe maɓɓe ɓen ka majjere ɗon yuhrawna hiɓe yacco ñentina ɗon. Wala qad dalla gomɗi majji qablahum ko adiɓe aktharul awwalina ko ɓuri ɗuɗude aranɓe ɓen. Wala qad arsalna gomɗi men neli fihim maɓɓe mundirina wajotoɓe. Fanzur ndaari akhi kayfa kana kono latore aqibatul mundirina battane ɓe ɗo wajaɓe sali. Illa ibadallahi sona jeyaɓe Allah al mukhlasina laɓɓinaɓe. Wala qad nadana Nuhun gomɗi Nuhu noddi men ɗaɓɓiri men ballal fala ni'mal mujibuna moƴƴi ko men jaabimo. Wa najjaynahu sabu men danduno mo waala e ɓe ngure makko nde minal karbil azim immorde tampere mawnude nden wayliten. Wa ja'alna min waɗi dhurriyata dhurriya makko humul baqina ko ɓe woni heddiɓe ɓen. Wa tarakna min acci alayhi e dow makko fil akhirina e sakkitiɓe ɓen. Salamun jam e kisi ala Nuhin e dow Nuhu fil alamina e nder windere nden. Inna menen kadhalika kon ni najzi men yoɓirta al muhsinina moƴƴiɓe ɓen. Innahu no kanko Nuhu min ibadina ko jeyaɗo e jeyaɓe amen al mu'minina gomɗinɓe. Thumma aghraqna refti men yoli al akharina sakkitiɓe ɓen. Wa inna min shi'ati andu no jeeya e gorol makko ngol la Ibrahim. Idh ja'a rabbahu tuma nde o arduno ka joomi makko bi qalbin e ɓernde salimin hisunde. Idh qala tuma nde o makanno li abihi ben makko Azara wa qawmi e yimɓe makko ɓen fof. Madha ta'buduna kon ɗum rewoto. A ifkane ko penale alihata reweteɗe dunallahi ko wori Allah turiduna woni ko faala ɗon. Wa ma zannukum kon ɗum nawa sikke mo on bi rabbil alamina e Allah jeyɗo windere nde o. Fa nazara o ndaari nazratan darɗe fin nujumi ka koode. Fa qala wi inni min saqimun miɗo muuse. Fa tawallaw hucciti anhu, fa tawallaw ɓe hucciti anhu gaay makko mudbirina ko ɓe yahuɓe ka fiyi ndaaru maɓɓe. Faraha kan kadi o naatani ila aliyatin faade reweteɗi majji o, reweteɗi maɓɓe ɗin. Fa qala wi ɓe ene hari ɓe ɓannani ɗi ñaamete. Ala ta'kuluna on ñaamata. Ma lakum kon ɗum nangi on la tantiquna on yewtata. Faraha alayhim o naatani ɗi darban himo soppira ɗi bil yamini jungo makko ñaamo ngo. Fa aqbalu ɓe fewtiti ilay faade makko yaziffuna hiɓe hittina hiɓe ɓiƴondira ara. Qala o wi ɓe ene ata'buduna e rewa ma tanhituna kon ko lesan ɗon hoore mo. Wallahu ko Allah khalaqakum tagi wa ma ta'maluna e kon ko golloton. Qala ɓe ibnu lahu ma nemo bunyanan maadi. Fa alqu bugo ɗomo fil jahimi ka nder yite jahim ton. Fa aradu bihi ɓe falanamo kaydan pewje. Fa ja'alnahum min waɗi ɓe al asfalina kamɓe woni perduɓe jultuɓe ɓen. Wa qala inni min kadi ɓa ko ɗum waɗɗolla. Dhahibun mi yehi ɓa ko ɗum eɓɓan ɗon mi. Mi yehi ila rabbi faade ka jooma se adina rewa fewnala. Rabbi joomi habli okkam mina salihin immorde moƴƴuɓe ɓen. Allah yi men jaɓi. Fa basharna min weltiniri mo bi ghulamin paykun halimin muññikun Ismail. Falamma balagha tuma nde o yettino ma'ahu nde makko as-sa'ya yaadu ndun. Kelle fu ye on. Qala ya bunayya inni min ara mi hoyɗi fil manami ka ɗoyngol. Anni min adbahuka miɗo hirse. Annabajo le si hoyɗi kañum ko farilla ko yo waɗu. Fanzur ndaru madha tara kon ɗum yiwɗa e ɗum ɓiɗɗo an. Qala wi ya abati faf'aluhu ma tu'maru kon ko yamiraɗa hakke ko mawni tawi jammitotako.